bandiraɓe caggal yettude Allah ko julde nelaɗo Muhammad sallallahu alayhi wa sallam en jetti jinnaɓe meɗen en jetti seren ɓe halifaɓe en jetti dendagal bandiraɓe fulɓe mbiɗen ko aadi bil aadi salade aadi firtude aadi hande joɗimo ɗo jonde tiguiral pulago eɗen jaaɗa hen e gorko pullo eɗen jaaɗa hen e gorko bambano en calmini dendagal yeɓoɓe Pidi TV ha no fewi en calmini mawɗo galle o kono Daouda Moussa Dia en jetti sababu ko Abou Samba Diop en calmini dendagal jaggal en caméra ɗi ha mbawɗen yiyede hono Samba Diop nde Fatouma Sale wondude e kodda bewɗo en calmini e dendagal gollotoɓe ɗo e Pidi TV en calmini e dendagal bandiraɓe wonɓe hôpitoji ɗi wonɓe kasoji ɗi en duwimo yo Allah jabtu wonɓe e kasoji ɗi Allah rokka jaam kadi ɓeɗo wonɓe hôpital ɗi rafi oɗo garɗo kadi e leydi meɗen e caggal leydi ɗi yo Allah dandu en dandana dendagal bandiraɓe meɗen ha tengtinoɗ e wonɓe to caggal leydi bandiraɓe hande bismiɗen ɗo ko gorko pullo jontaɗo gorko ɓoyɗo nanede e Pidi TV ɓooyi nanede kadi e dendagal téléji goɗɗi ala no watten sowona goppen mo o salmodira e bandiraɓe Seydi Ba bisimilla ma hono Bocar Alpha Ba o jarama jarama mi salmini no mbiɗani bandiraɓe foof mi juurima mi yetti e kadi mi weltima e bismama moon e Pidi TV ala feewi tigi machallah hande bismiɗen ɗo ko Bocar Alpha Ba hande en jubbat seeɗa e hol gonɗo Bocar Ba nde wonno eɗen gandi en gona yiɓe mo hande en ɓooyi nandemo en ɓooyi yiidemo en bisminomomo e radio ji goɗɗi en bismimomo ɗo kadi e télé meɗen Pidi TV so wiyama hol gonɗo Bocar Ba jubban min seeɗa e Bocar Ba haade men nadde e yewtere nde e sa wi hol gonɗo Bocar Ba no mbiɗani ko Bocar Alpha Ba tigi woni no mbiyetemi e jeeyami kadi ko leydi men no wiyetedi Nioro mamiraɓe ɓe noon piri ko nokku ɗo wiyete Fouta wuuro wiyete ko Semme kono jooɗa hande ko Bamako ko hay soko woni ni mbiɗen becci hakkude Bamako e Dakar nden noon gadirɗa ni e ko noon tigi machallah hande en bismima ɗo Bocar Alpha Ba nde wonno wujilda e leydi ngol nde wonno Bocar Ba sen tumani Bocar Ba na joguino télé walla no ardino télé to leydi meɗen Mali bo no mbiɗa ni ne wawi wadde ɗiɗi foof joni Bocar Ba wona kam wonnono joguino télé e ko hatanteɓe fulɓe hewɓe ndendi e cuudi télé o noon koto Bamako to mi wona ni ko gardiɗomo systéme mbiɗa jeeya e makko kay mbiɗa jeeya e hoorema makko tigi machallah ko waɗi fayida ha no fewi bandiraɓe fulɓe dendagal to mbawɗon wonde hande mbiɗen ko maayo wona keerol mbiɗen kadi ko Sénégal Mauritanie Mali e laaguine foof ko hoore wotere hande bismiɗen ɗo ko ɓiɗɗo pullo malinajo eɗen mbawi wiide malinajo hen banggue kono hande ɓurɗo joɗade ɗo e Dakar nde wonno Bamako e Dakar woɗɗodirani te kala e saaha omo ara ɗo e Dakar hande noon en ji Bocar Alpha caɗele ɗe keewi en ji Mali hande Mali no wuuli nde wonno haareji no goodi bambarankoɓe walla dogoji e fulɓe nan toon kaɓa jamma e ñalawma en ji hande dendagal guendiyankoɓe woodi haalɓe hen kono ha joni ne ngakki wonɓe kalani hen caɗele ɗe ina ɓeydi holko mbawɗa haalande en seeɗa e ɗen ɗon caɗele gonɗe Mali eyyi caɗele ɗe gonɗe Mali ɗe no mbiɗa ni vraiment mbiɗa yetta yimɓe woɓɓe ɓe jeeyaka Mali ɓiɓɓe fulɓe e balle mabɓe e miijoji mabɓe e mette mawɗe nde ɓe jogani ɗumen nam no ɗum worini en nam haaɓe ɓurti malinaɓe ɓe vraiment mbiɗa yetta ɓiɓɓe fulɓe wonɓe leyɗele goɗɗe ha tengti noon Sénégal e Mauritanie e ɓen noon woni gandanɗa hoorema darima hen darde mawde donc ɓe poti yettede kono sa wiyata haala haare ko woni Mali ko e min mi waɗa rectifié seeɗa mbiɗa sikki a wi wonde haare fulɓe dogo en walla haare fulɓe e bambarankoɓe e haare Mali nde wona haare fulɓe e bambarankoɓe wona haare fulɓe e haaɓe ko haare nde hakkude mum nane metti ko haare laaɓu e
fewde e fulɓe par ce que so ɓa teskitima hitande nde jeyaɗi sen nanguno en nam Mali nde ɓe nangi haɓe jotti kono haɓe ɓaɗi gandanɗa hoorema mofti ɓe mbi aljumama ɓe juuɗo e mofti armée français ari walliɓe ɓe tetti nokku o nde ɓe tetti nokku o juste o leke laamu o kontina laamu maɗe o kontina yaara yeeso ɓe dudditiri ko caggal ɓe jeehi ɓe tawoye fulɓe e nder mofti nder seware ɓe ƴiimi sernaɓe e almuɓe munen mawɓe ɓe nangi ɓen ɓe mbari ɓen bon gandanɗa hoorema moftinaɓe e sernaɓe hewɓe kuuli dogi kadi duttiti jeehi e guure tokose ɗe koɓe jeehi e guure tokose ɗe ko kadi boɓe haareji ɗi ne kontina hakkude maɓɓe kamɓe e ɓen e fulɓe hewɓe kadi kuuli wonde nder guure he jeehi jantuye ɓeydo ɓeydi heɓɓinde ɓen donc so kana haɓay ɓen ɗo joni mo poɗɗa rende o so woodi kañum ko an huulata wadde dogi yantuye gaño ma wona kañum so ari nden wonata ko kabdiɗo ma donc ɓen mbawi ɓeydade hewde so wona ɗum sango ñande kono nde joni simno ñande mum ɓe mbarano fulɓe ɓe gaccino fulɓe ɓe ndeeƴi pullo kañum a baɗa yiɗa bon pullo yiɗi ko jaam sa teskitima pullo ko gaynako gaynako ne wowi ne jiiɗa ɗum fof a yiran min nam seeɗa pullo gandanɗa hoorema ko commerçant ko heew mo wona gaynako en fof a aynaɓe ɓe ɓe gona aynaɓe fof mo wona gaynako fof on ɓuuri hewde commerçant ne woodi ni hay remoɓe donc soko laamu accinoɓe ñande mum kamɓe a baɗa ɓe mbatta bone kono so neɗɗo noon so ronki ko yiɗi ko ene yaaha ko yiɗa ko donc ko ɗum woni ko hebbini ɓeyto koɓe keewi ko noon soken kaali hen haalaji ceer ɓe kadi ɓe battinaɗe e guure boursaji ɗe ɓe gara ɓe piya ma yeeso debbo ma e yeeso ɓiya ɓe mbaraɓe ɓe nanga ɓe mere ɓe guddaɓe ko hankkadi nan wonti donc ɓen sukaɓe fulɓe feccere mum foof gummi jeehi toon jeehi to jaalisen to jaalisen ɓe keewi ha diwti par ce que aɗa andi ɓi pullo yiiɗa hersinede yeeso debbo mum yiiɗa hersinede yeeso ɓiyumen yiiɗa hersinede yeeso ɓandu men donc hankkadi ne nam wonti to wonata ko ga wonata ko mais feere ala soɓe jeehi to enam soɓe jottima noon ɓen hankkadi ɓe keɓaɓe ne kalanaɓe kam haalullaji belɗi hayso kone nannaɓe ko nafataɓe kono ko noon ɗum hebbiniɓe ndi yeehi haaɓe keewi ha hankkadi ɓe galde maɓɓe laamu o kadi formi wi joni hono mbaɗɗen en gaari min pewna mon ononna mbaɗano groupe aji autodéfense ɗi noon ko laamu nde fewni ɗum nde ko ɗum woni ko addi caɗele e nder Mali nden ɗin groupe aji autodéfense ɗi pewnama minen min joddima e woɓɓe maɓɓe min kalde maɓɓe min mbiɓe ko laamu wona e monno ko nafata mon a baɗari wota banda jooɗoɗa nde ndiwɗa banda foof fokkiti mo joddinoɗa hanki hecce ndiwɗa wuuro mum no foof wuuro makko ko eggata hoto en sikki sakka ne wawi ɓoyde no walla wawi ɓoyde kono ko ɗon no fayi donc joni nde ɗum fuɗɗi nde nam min kaali ɗum haala to haalaga kamɓe ɓe jogui doole ɓe jaari henne kay kamɓe koye laamu ɓe gondi ɓe ala fof ko wawi faddade ɓe gummi ɓe coori eɓe duppa guure fulɓe koɓe duppi guure fulɓe ha keewi ko no woodi yimɓe woɓɓe haaldaɓe hen surtout mi wiiɗa pamarankoɓe ɓe ɓen kalda directement ɓen paami gay ɗum ɗo ko woni ɗo ko ɗum ɗo koko anni addoyde balamuji goɗɗi ɓen kalda kawra pamra heddiɓe ɓen noon cali famrede heddiɓe saliɓe famrede ɓe ɓen hande ɓe jareɗen ɗo peut être guure mabɓe hakke ɓuuri capanɗe jeetati wuuro koko eggini ɓen kadi ko sukaɓe fulɓe donc min e hakkillam leydi wayde hono no leydi Mali ni laamu o hanano wawde rendinde population mo ɓe mbawta hayɓe ɓe corotono fulɓe ɓe mbara kamɓe koye mabɓe ɓurno moƴƴude koɓe coroto ɓe mbiya wonde onon jeehi mbaroye ɓeɗo ɓe mobbito hen ɓe gujja nayiji ɓe gujja beeyiji ɓe mbaɗa hundeji kamtoriɗe ɓe gujja kangeji rewɓe ɓe mbaɗa hundeji bonni ko ɗum vraiment ko ɗum woni ko bonni Mali et puis ne kay ha joni koko continue et puis kadi nene raaɓoya leyɗele goɗɗe tigi nani haraɓoya ha leyɗele goɗɗe en keeɓiɗo famamuya tigi no yiiɗi wiide wonde haare hande leydi e leydi Mali ko laamu o woni caggal ko laamu o wona caggal mum de kañum woni fof ko laamu addi caɗele fof tigi hande eɗen gandi no wiyete ɗum ɗo Mali caɗele ɗe ne keewi kono tigi tigi min jiiɗi andude bundi yewta ɗum ɗo haare nde holno fuɗɗori e hol caɗele fuɗɗo guure puɗɗi bonde hol yimɓe kadi puɗɗi mayde hen nde wonno en gii wargoji ɗi ne keewi te guure kewɗo kollirama ɗo e réseaux sociaux ji he wonde jomumen ɓeena lebte ɓeena mbare walla ɓeena tongue te eɗen gandi ɗum ɗon welani fulɓe e hol darde kadi tabital laamu dari hen
eyi aɗa andi tabital pulagu o darima darde mawde min horam koye tabital pulagu mali jeeyami e hade tabital pulagu hade hareji ɗi wadde tabital pulagu ɓe gollanno golle mawɗe min horam ko gundi gonnomi sac manda ko lewru fof ɓe mbatatno so ɓe mbati ɓe namdoto goto fof an e poste joguiɗa ko holko golluɗa haysa ala ko golluɗa adda rapport mbiyaɗo ɗo lewru ala ko golluɗa ko ni way ko ni way donc golle ɗe ɗe mbanno fulle ɗe mbanno fayida mais nde yeehi ha hara nde mawni nde e tabital pulago ɓuuri darde ɓuuri wonde darde mum hankkadi datti wonde darde wonde ko darde mabɓe kamɓe soka teskidima sa jarano bureau tabital pulago ɗo tawa 60 neɗɗo jaggaɓe ne gudda e kaso eɓe guddita eɓe gaddaɗo tabital pulago ɗo e nam eɓe ɗon e nam ko ɗon ɓe ñamata ɓe jarata hayso woni ni wona tabital pulago ñammintaɓe kono woɗɗani tabital pulago par ce que ñammintaɗe kadi ko ɓi pullo kadi ko debbo kadi manda ɓe yimɓe o kadi gandi ko mbiyata ɗo madame Tikko Fatimata Tikko on ñammintaɓe ɗon en nam ko wonɓe ɗon en nam guila fuɗɗi ha hande kala garɗo ɗon en nam 50 neɗɗo 60 neɗɗo nogas neɗɗo ha hande joni kadi ɓe puɗɗima ustade seeɗa ɓe kanko ñammintaɓe kono ustugol maɓɓe ngol noon ɓe natti ko nanguede ɓe gadde kasoji par ce que ɓe nanguiteɗo ɓe gadde kasoji ala koɓe mbaɗi ɓe guddite eɗen jogui avocat men neɗɗo mawɗo Hassane Bari manda soɗo gandima hande o andama e nder aduna foto ballal fulɓe on woni darinoɗo hende ne gudditaɓe joni noon ɓe natti addude ɓe no fewiri bango ɗo ɓe mbaddi jaggi wara donc sa nani neɗɗo kayne a nangga guddite donc ɓe jaggantaɓe mbara ko ɓuuri hewde joni ko wargo ngo e wuddugol ngo tigi machallah ko ɓuuri hewde joni ko wargo ngo nde wonno eɗen gandi wargo ngo no heewi kono hande hol pelle dariɗe ɗo toon e Mali gam haɓanade ɗeɗo caɗele gonɗe toon bo hande wona pelle tan kay ko aduna Allah o fulɓe aduna ɓe fof ene ndindi ene daari hen tedde fof wonde Mali wonko waɗata hen hay a wawa wiide ko ndeɗo ɓuuri a wawa wiide ko ndeɗo ɓuuri so ndeɗo waɗi ko munno ko a yii nde wi sikki ko nden ɓuuri fof saka yeytude tan tawa ko nden ɓuuri joni no woodi yimɓe tigui wadɓe banggueji ɗi fof hono no mbirumami ni ummade hay yo ummiɓe France gaddi hundeji ha kewi dokki yimɓe won Sénégal naaɓe sosɓe toon en tan pelle jaati ko wayno Yero Pullo Ba e ballal Yero Pullo Ba tigui ɓe mbiyata ɗumen nan bo hande ɗo wallata ɗo en hay ɓe jangguino ɗon pular ha ɓe puɗɗima kay hande woɗɗoyde donc ko hunde nde ko hunde fulɓe wona hunde malinaɓe mais ko hunde fulɓe surtout ɓe mbimami ɓe Sénégal naɓe e Mauritanie naɓe aɗa andi ko noppinal ngal miɗo wooyi haalde ko ga ardi wadde hundeji ɗi fof ko wayno ko ga e nam numorto haddiɓe ha ene woodi ni ene mettina ni mais ɓuuri ittude jawdi mum kayne walla duko tan walla ne mettini ha diwdi ko kamɓe tigi machallah en nani kadi en paaminde wonno eɗen gandi haare Mali de ko haare addude caɗele teɗen gandi ko hunde mawde te kadi ko musde yimɓeɓe kono hande Bocar Alpha Ba namdotoɗen ko gaga banggue pulaku gaga guindiyankoɓe meɗen holko lamɓe leyɗele Afrique hande holko kaali e on ɗon caɗele lamɓe leydi Afrique mi nanani hay goto mi nanani ne haala hay radio ji nafigueji ɗi hay woto mi nanani ne haala hay radio ji menen ɗen fulɓe ɗi so ene famɗi haala o hen ene woodi sukaɓe men no toon en Nambouri Diallo e Abdoulaye Dicko ɓen kayne kaala ɓe kalata ko bundi hunde nde e ɓiɓe kalata koko moodi ko anani donc ko ɓen tan ɓuuri haalde joni noon ne woodi radio men na wiyete ko radio Pinal e gonnene haala ɗum mi miijinomo ni tawan hande tawan ko uddi kono ha hande kam ko continue haalde koɓe ko Boori Diallo en kalata ko mais ɓen kala bundi so wonama radio ji men ne ƴeeto France Inter en tan hay goto mi nanani ne haala hay goto tigi machallah waɗi fayida ha no fewi nde wonno hande en jii lamɓe meɗen ha kalani hen te eɗen gandi hande so wiyama lamɓe hande ɓuuri hewde e lamɓe Afrique kayit mbiyata ɓuuri hewde ni kono hande en dañi doole e banggue lamɓe meɗen nde wonno ɗe gandi lamɗo leydi Sénégal ko pullo lamɗo leydi Gambie ko pullo ɗum ɗon kadi e leyɗele goɗɗe eɗen gandi o wonto fulɓe laami hen kono hay goto en nanani konngol muɗum en nanani kadi haala muɗum ko ɗum woni mette e fulɓe ɓe kono hande Bocar Alpha Ba en kalat tan holko mbasiytoɗa ɓen ɗon sukaɓe wonɓe Mali walla finoɓe Mali hande yiiɓe ɗen ɗon caɗele ɓe ganduɗa mbasi yummiraɓe mumen walla mbasi babiraɓe mumen walla mbasi jawɗele mumen hande e nder leydi Mali holko mbiyata
micita gam nangal gal wonko kalla mimi jaɓani ɗum oɗo mbiya fulɓe ne laami sénégal pullo ne laami gambe pullo ne laami to pullo ne laami to pullo laamaki sénégal pullo laamaki gambe pullo laamaki hayno ko fulɓe ɓe to cikkotode noon wonde président wona wonde laamu wonde président ko wonde mawɗo leydi mais wona wonde laamu woni wonde laamɗo ko militaire uji kala ɗoɗi goni temedere tawa leñol ma ene tawa ene tan capanɗe joyo an hande mali soko militaire uji ɗi namne jahatno tan nam koɓe sappo eɓe gonɗe fulɓe tato ndeɓe tiiri pullo fof pullo teta tirde ɓe tawa ko militaire donc wadde laamuji men na ɗiɗo ɗi kalaten eɗe mbiya laamu fulɓe ɗi ɗi mbayi koɗo mbeelu ni donc ala fof ɗo ɗi daari ko inde tan inde laamu woni hen vrai eɗen belti hen sike nani hande o ene wiye Macky Sall ko hoorejo Sénégal ko président ene wela ɓernde ma surtout ene wiye kadi ko président kadi gollowo ha no feewi ene welti e ɓernde ma mais wona laamu sa teskitima laamu hono ɗum tettis wonno madila a tettede wonno laamu nde wonɓe caggal makko ɓe fof gara bandiraɓe makko ñande ɓe mbeɗa tan ɓe guittumi donc ko noon hundeji ɗi mbayi donc woni wonde laamɗo leydi ko jogade militaire uji less jogo police jogo gendarme dadiɓe ɓe fof o yimɓe maɗane hen ɗum woni wonde laamu o Nigéria ni yimɓe hewɓe ne gandi Nigéria laamu mum kam so pullo wiyama laamima ɗum pullo laami par ce que militaire uji gonɗi less ɗi fof 60 à 40% ɓe ko fulɓe donc toon c'est top wadde pullo yawata warede toon par minute tigi machallah ko kalɗa ko kadi ko yiyande wonde fayide wonno eɗen gandi ko ɗum ɗon woni caɗele meɗen kala ɗo fulɓe ponno wonde ɗo ganduɗa hande no daranno fulɓe hono mumen en gonani hen en gonani e militaire uji en gonani policier en gonani e gendarme wadde ko ɗum ɗon foof ko ngakkede ko ɗum wonno ko guendiyankoɓe meɗen goyanno hanki gila hande arade wadde holko mbasitoɗa ɓen ɗon sukaɓe hande ɓe mbimami wonɓe Mali eyyi sukaɓe ɓe wonɓe Mali e wonɓe Sénégal wonɓe banggueji fof ɓiɓɓe fulɓe ɓe go fof eɓe mbaɗa hakkillaji mabɓe koɓe yimɓe hono no yimɓe heddiɓe ni ɓi pullo ɓuurani ɓi bamaranke ɓi pullo ɓuurani ɓi mocinke ɓuurani ɓi jolfo hay goto wata waɗa hakkille mum nawide ɓuuri leñol woni ɓurde mum no ko golle mum donc yo yimɓeɓe mbatta hakkillaji munen nam kay e nadde e laamu o to banggal militaire to banggal policier ɓe e kadi mbaɗa hakkille mum no golle aduna ɗe foof ko golle woni ko wona golle tan ko golle jalluɓe ɗe guyka walla fende walla janfo anani ko ɗum woni ko mbasiytomi et puis kadi haɗa wonde toon nde yo yimɓe mabɓe foof mbatta hakkille mum ko waɗi caggal ɗum ɗo yimɓe foof jiiɗi ko jaam yimɓe mbaɗa feere no jaam foof no jaam heɓorto foof jaam heɓo kono hay goto no waɗa jaam folede tigi machallah ko ɗum jiɗɗen ko jaam o woni ko jiɗɗen ko ɗum woni kadi ko duwiɗen kono hande eɗen gandi banggue sukaɓe meɗen wattu ɗumen liggade walla gona e militaire uji walla gona kadi e laamu he ɗum ɗon no moƴƴi no fewi kono hande kalɗen ko ɓen ɗon sukaɓe ɓe ganduɗa hande nan daara ɗiɗo vidéo ji nani réseaux sociaux e jiiya bande walla jiiya jinnaɗo ma walla jiiya guureji ma walla jiiya wuuro mon foof no fotiri pina hande mbare te an ɗon aɗa wawi jogade ɓernde wiide aɗa yopto walla wiide aɗa jogo hen ɓernde bonde holko mbiɗa e ɓen ɗon o sukaɓe ɓe tan min kay soko jomum wawi yobtade yo ya yobto ɗum woni ko mbiyatmi yo yobtade ɗe kay joni to Mali to yobtogol ene woodi jaati neɗɗo wawa wiide yobtogol ala mais ko yobtogol ngol ko nafata joni ko wannoɓe ɓe soko ko min soko kamɓe ɓe paama wannoɓe ɓe e waɗaɓe ɓe ko ɓen tan hande poti tinnitade paama laamu o faama min mbaɗi ɗum ɗo c'est échec wawa wonde komin tawi wonata e wonaniɓe bonande nde ñande waɗete nde wuuro Mali hay woto o eggade wuuro Mali hay woto sumani e ɓeydo ne garane mbaraɓe fulɓe ne mbara woɓɓe mais fulɓe ɓe ɓuuri warde par ce que soɓe gari ɓe garata ko warde jomen jawɗele ɓe ɓama ko jogui ko en nam ɓe gara ɓe mbima to jakka batte jakka o ɓe mbarma donc ko fulɓe ɓe ɓurno warde ɓe mbaɗi jo wuuroɓe fulɓe ɓe mbaɗi almamaɓe fulɓe mais joni ɓeydo ɓe mbari ɗum e probléme oɗo waɗi éclaté to jaari ko joom bitik suko goto ɓe mbari ɗum ɓe mbari bitik joom bitik o en nam ɓen corini mbara finalement ɓen yimɓe munen waraɓe ɓe e nani e ɓen ɓe mbari ɓe o so yiiɗi mbiyen ko ɓeydo sukaɓe worɓe joom bitik ɓe mbaɗi responsable mais joom bitik e ndew jihadiste way kono gujju walla way kono janowo neɗɗo wawa wiide ne tifto ɗum donc soko bonɓe keewi yimɓeɓe foof kaani ko rennude mbaɗa mokolde wotere mbiya fulɓe keeɓi probléme enen ne gaari ballena fulɓe par ce que sukaɓe mabɓe min mi yiiri gorko goɗɗon to ne wiya Hamba Cissé o wi baɗiraɓe makko manda ko taton mbara o noddi bamunen ɓen
o wi babiraɓe min o gar goddimami ko duwonaɗema e sukaɓe men nattuɓe ɓe o wi min kay wata duwona kam sukaɓe men nan min ɓe jibinmi kuccita yam mbiya kam komi kefeero gacca jawdam beddo kamen nam mbiya min komi kefeero jaaha kuccato jihadiste en nam so ɓen maayi ko mere maayi anani wata tan ko wayno wawa tan batte ɓeɗo par ce que joni kala ɓi pullo joom nayyi yiiɗa yiide ɓiyum ene ummi ɗo ene hucciti gandanɗa ko warma jaadi sen ɓe c'est des phénomènes hay goto anda ko ɓe goni anani koɓe trompilaɓe hakkillaji mabɓe koko jiiɓa koɓe yarnaɓe drogue koɓe ɓiɓɓe bomɓe hay so yiiɗi peut être minen gayno miɗen nakkude pour mandaɗo wiyete martu e taade to banggal mabɓe e to banggal laamu minen kala banggueji ɗi foof kono ko ɓiɗɗo bonɗo yaagal anani diina l'islam jaɓata koɓe gone wadde ko jamais garon mbaɗon ménagé e deƴere yimɓe garonna mbaɗonna yimɓe toñonna yimɓe mbaɗon hunde foof ɓurde bonde e kala hay goto yiiɗa ɓiyum wona ɗumen nam sana donkuɗo joni noon ko hunde ga e goto wawa haalde hen mais joni artude haala ka ko waɗɓe ɗum ɓe laamu o yo ruttito wiyamam onon min mbaɗi mon auto défense ɓe wonni ni gure mon na lebde gure mon na geggi on mbaɗi ɓeɗa on tampi on donki gaynude e gure mon no joni ononne kadi ɗum peede mbare wadde gaccenen foof gartede jaam garten e jamde wonno ko so jam ala jamma juulitaki en mbi kadi hande Bocar Alpha Ba beele ɓen ɗon hande cuusal mabɓe e wargude fulɓe wona ko fulɓe mbasi rentude mbasi jogade filde wotere ko ɗum waɗi ɓe suusde fulɓe bo mino kay jiimi tan ala foof ko waɗi ɗum so wona tan ministére uji ngala e fulɓe laamu ministére yagal ala e fulɓe so yimɓe ɓe fulɓe ɓe ene ndiwa ene mbiya dani mine jogui kala ne fulɓe ministére uji noma mali sa ƴeewi tawata fulɓe ko sappo goni hen souvent tawa ko jeegom tawa ko jeeɗiɗo tawa ko jeetato même ministre wawa jogade fitenne felloye aɗa wawi yiide tan honono men ni mettina mais joni sinno tan no mbimami ni ministére uji ɗi hennam tan ɗe mbanno fulɓe ha keewi gendarme ɓe ne mbaɗi fulɓe ha keewi ko wone wadde ko wawa wadde donc wasiyaji men tan ko yo yimɓeɓe naate arme ɗum tan woni ko gaynal hunde nde tigi machallah ko ɗum wonno ko yinno haalde wonno hande eɗen gandi eɗen jogui janggoɓe eɗen jogui gendiyankoɓe kono eɗen jiiɗi kadi o jogade wonɓe laamde wonno eɗen gandi nokku foof no jogui to hulira banggue mo hulirte ko ɗum noon woni ko jiɗɗen ɗo hande haalde hande wasiya ma tan e konngol ma cakkitgol ngol mbaynotoɗa bandiraɓe fulɓe dunde Baba Adama eywa sa wiyama wasiya e fulɓe e haala mawko woni ɗon par ce que eɗen gowi haalde toujours eɗen mbiya wonde pinal ngal woni ko Sénégal e Mauritanie donc mbiɗa wiya onon Sénégal naaɓe e Mauritanie naaɓe ko mbaɗa ton ko woton karno ɗum Sénégal e Mauritanie yo gandu fulɓe koko caari jaaki e nder dunde Baba Adama et puis kadi ɗo yimɓe hewɓe ɓe jaltata Sénégal Mauritanie ɓe Mali en ɓe ɓe cikkata mataw fulɓe ko hedde ɗo tan goni kono sa yeehi hedde Cameroun en sa yeehi Nigéria en Central Afrique en nokkuji goɗɗin en toon e nam a tawan ɓulabune toon ene ɓuuri ɗo woɗɗi donc gendiyankoɓe wonɓe Sénégal Mauritanie jangguɓe mawɓe e jiiɗo e nam ñanden pullo gaynako sisi o eɗen jeewa joni Ibrahima Malal Sarr eɗen jiiya kadi yimɓe hewɓe Sénégal naaɓe Mauritanie naaɓe taw ko jangguɓe mawɓe taw ko jangguɓe pular donc wotoɓe yoɓe mbattu hakkille mabɓe yaade e leyɗele ɗiɗo ko wayno Guinée en ko wayno Mali en ko wayno Nigéria en ko wayno nokkuji goɗɗi ɓe mbawa findinoyde ɓen ɓe pammina ɓen koɓe paami ko ɓenne kadi taw ɓe mbawa addude gandal mabɓe ɗo mbawa très bien sa yi ɗo enam joni Sénégal Mauritanie ko yimɓe seeɗa tan kono natodiri tan ha ɗum wawi yottade ɗum yettiɗo ha layi naati e seeɗa e Mali ko ɗon ɗeɓi haali so wona joni a yiyatano ɗen Nigéria najo jangguɗo a yiyatano guinnajo jangguɗo mais joni jangguɓe Sénégal naɓe e Mauritanie naɓe ko batti yaltude ko ɓe pammini toon yimɓe hewɓe ha aɗa yiya Nigéria naɓe jangguɓe aɗa yiya jangguinoɓe aɗa yiya foof donc vraiment tinnoɗe e puɗɗode mawɗe ɗe mbannoɗonno ɗe nam yoɗe continue on jayde ko tigi machallah ha bandiraɓe yewtere nde arti ha ɗo en keɗima ko haali ko ha bandiraɓe gueddiyankoɓe kala jebɗo yewtere nde yo wat feere watta hakkille e konngol ngol wasiyingol nde wonno eɗen gandi enen foof ko enen nden jiidi yumma enen jiidi Baba enen fof mbiɗen ko mbimami wadde leñol ngol ko goto ɗo ha to pullo wawi wonde pullo ko pullo tan to woni fof fullat
ɗum noon calmini bandiraɓe meɗen wattuɓe hakkille e Pindi TV ha no feewi en jetti kadi sababu hono Baleka e gardiɗo ma o mi handa e tigi en calminimo ha no feewi nde wonno kanko ne mo hawrite e jonde nde en calmini Mamadou Adama Diallo gonɗo to Angers e dendagal wattuɓe hakkille e Pindi TV e yewtere meɗen arti ha ɗo gasi ha laaɓi wadde aadi bil aadi salade aadi ɓuuri firtude aadi meɗen e leñol ngol ko ñande wonde so gena ñaawi